Et Johnny, garde les questions, Gordo. Oh, vite fait, hein, il n'y a pas de ni. On fait un rapport, il n'y a pas de planer. Tu vois. Et Johnny, genre, soit Dabo, Jolo, Dabo, Utal, Bodejo, wala ko hudum. Ko soit ma. Dabo Bodejo rek. Ala siki sak mi ngay ko wojiran. Bodejo coy, machallah tan. T'es noir. Mais min kam balay sami dañuy dem image jewara bi bes ngu jango ko aroyro ko voilà conséquence ji don jewara wa leer nañ kay so lamp ñi fi ganda do hetti wala ga hetti wala mi ngay ko wojiran machallah bawagal ko wojiran OK ay na mi halni même o sellani on mi matani mo non c'est un comédien barkel oh mais ay mi mo fotadi wonde on rapport on fona wonde on comédien Assalamualaikum bandiraɓe assalamualeykum yewen ko rappla innovation on fon temnaɓe inde moon yettode moon on mbiyama yongone jaam comme d'habitude caggal ɗum metti allah nelaɗo muɗum metti jinnaɓe c'est encore votre sister Sala debbo mo lowbali walla sa wimaɓe mbiya debbo sengel lowbali machallah hande julli ari ɗo to Pikine bundu Pikine wadde ziare on artiste qui n'est plus à se présenter machallah o ɗum muɗum c'est un comédien je vous dis hande kam belne ñiiɗi moɗon ma on jol ha tampan sans plus tarder on va le présenter Lamdo. Assalamu alaikum sama gaay o ko lamdo hip hop gorko Mbumba Jeeri gorko Fouta Toro l'enfant chéri de Mbumba on calminama onon fof salmini onon fof go fo inde mum e yettode mum e lamdo a salminama a wiyama bienvenue e jil Double Aspi mi yino namdade mo holi gonɗo lamdo kalna mine parcours ma voilà et tout si c'est ça vraiment ko weltare sa yarde émission rabina Rapport Innovation en même temps tamid e jillu Double Aspi vraiment kadi ko émission machallah baɗɗo fayida quoi ballo jeune talent uji question ma o noon vraiment kam ko weltare quoi sabu namdiɗa ham ko hol min quoi e ala min noon mbiyetemi ko lamɗo e lamɗo hip hop ko artiste jeune talent jeeya to Mbumba ko lamɗo tan ganduɗa hoorema kewɗo désordre gannuɗo yimɓe foof aha kay en tant que roi kay min kay larpular mom gen wona boyuji wona mawɓe voilà kamɓe foof no wak degui yallah e kamɓe foof wak degui yallah sa nani lamɗo rek que ça veut dire que roi quoi mais kay cadre hip hop quoi ha joni kay cadre hip hop rek puɗɗiɗo carrière mum 2017 voilà 2017 puɗɗimo wadde carrière am voilà OK ay mi suwa guel haalde suwa émission suwa fuɗde ala walla jalede mi wawa mujjama e OK à part ɗumen a meeɗi hebde difficulté no puɗɗa rap ma nde depuis 2017 ha joni a heeɓi difficulté mo ganduɗa ha mbiɗa an carrément a can rap mbaɗa découragé ha boni ɗum meeɗi hebdema an sala ko mbiɗa ɗo ko wak degge Allah meeɗi hebdemi noon meeɗi hebdemi setete ɗi kadi ka même 2018 somi jumani voilà pour jiiya ballomo ene esa sattude quoi voilà kadi pour jaɓoɓe kadi jaada eko mbatta ko ene esa hamnade jinnaɓe wona yiɗoɓe ɗum sa waɗi mbiyatma ka bandi ka ɗum ɗo en même temps kadi e jangde kadi quoi mbaɗa waddanno hen jangde nde fuɗɗi wadde ha famata tan guccu gacaji à cause de rap quoi voilà ɗum kadi ne jeeya hen mais dal wak deggi Allah moom musina mais yettare Allah alhamdulillah ko neɗɗo dañi fof dal yetto Allah mais musina mom ha min esi salidde mais alhamdulillah gal machallah ko noon tan aduna kam ala fof ko weeɓi hen a yanan tan aɗa ummo rien n'est facile dans la vie tagi des fois faut pas décourager voilà ganda Allah ko goto a waɗa ñafe ha Allah tawma hen c'est ça walla wallo inchallah parce que ala ko weeɓi aduna hen c'est ça caggal muso ɓenim combien de projets keɓɗa combien de projets mbaɗɗa depuis ton carrière vraiment ko weltare kadi aussi e question ma o d'ailleurs no mbiɗa ni rek mi waɗi noon 3 projets quoi goto wiyete ko It Is Time on yaltike presque 2020-21 goɗɗo kadi ko deftere aduna ni to kaldemam ɗo rek projet goto yalti EP biyeteɗo nan gonga quoi composé de 6 titres inchallah mbaɗen wajiɓe ma jaaɓe ɓe mbawa ya heeɗiyade ɗum maximum de partage aussi kadi ballon kadi nanggo noon kadi ɓinguel mon ɓinguel Fouta ɓinguel Mbumba ɓinguel mon baɗiragel mon miñiragel mawniragel mon voilà jaggi noon kamin junggo no fewi inchallah a yaltini on projet biyeteɗo nan gonga mais avant que ɗe garta hen woodi ɗum ɗo goto mo jiimi on classe goto c'était en janvier cikkumi classe goto wiyete ko guerre civile nene woni classé oɗo ouse an min damdadem an affaire nde ko réplique walla ko an waɗi attaqué direct ñimi gatnami hen parce que ko population namdi wona minen population namdi ɗum ɗo ɗum avant ɗumen technique o hokken yimɓe jeeɓa vidéo guerre civile Chef in the building. Lamdo hip hop my nigga.
ala chede lamdo so rapino one day jat fuck you usbia rapani no atinda lamdo tajata me kanyum support wibe ala chede sister Sala no mbiɗa ni a haali ɗo kam affaire belɗomi noon guerre civil noon presque on won guerre civil 2 ko min noon fuɗɗi min fuɗɗi quoi ko min fuɗɗi voilà ko min fuɗɗi quoi comme ko wuro ngo dal ko min huɓɓar min ñifa min toñata non ko lamdo ɗum tagui sa ƴeewi won soñam goto mbiyami ko lamdo ko tooño kam ko kefto jawdi baro quoi non lamdo moom ko tooño rek non kam lamdo ko tooño saabu min ko set Albouri Ndiaye mbiyetemi quoi aɗa Albouri kam gen ta woni tanuma dogani coow min ko hirsude tan mayde tan warde tan mi dogani bone wolde kay ñande fof ne gadduɗa fof ne jahat e rapport bawɗo wonde fof mais kadi vraiment kadi aussi kadi ko hunde welnudemi quoi saabu artiste moom kay wi artiste jeeya quoi kala kadi aussi wona question ko en walla goɗɗum e goɗɗum ko juste rek xam nga kay cadre rap kadi woni après min mbaɗa après paari mi jokko e activité jam goɗɗi ɓe jokto e gaji mabɓe goɗɗi quoi ko ɗum quoi lamdo haalani fof de lamdo classe no jimmi affaire de population manam no ittitamaɓe ne heɓa demande classe o ana lernani minen de par ce que nani haala wajiɓe en manqui lerde seedi lerda minen a suusa walla ko hollum walla yiɗa artide les cartes sur table walla hollum lerande sérieusement lerani non wona question lerani sax de xam nga ko juste kamɓe gonmo cuusa kam d'ailleurs quoi voilà non kamɓe gonmi cuusa kam saabu ko min fuɗɗi guerre voilà min fuɗɗi guerre civile gs 1 kamɓe ene saɗi rapport gonɗo mami clashani ha voilà génération mo gonɗum toon kam fof ɓe gandi voilà min fuɗɗi guerre o clashiɓe xam nga ɓe jooɗi plus de mois ɓe jaabay kam ɓe jooɗi ha ɓoy ɓe jaabi xam nga taw after o softiri kam jabti mabɓe kadi kolluɓe carrément min wawi goppumi pourtant ko récemment ko ɓooyanko tan mbaɗa jogui no fitirine goto mbaɗa salminama au passage woni papa Anzo quoi en même temps on so kadi ene waɗi pikuji mabɓe voilà mais dal ɓe ngulani ko kamɓe goni ɓe ngulani après noon mbaɗani comme ko projet o yalti hanki no mbimami ni ma wor koɓe keeɓi toon goɗɗum maɓe gandu carrément kam lamdo dogani bone quoi min moom bone mi dogani ɗum non baba gal andi mimi dogani bone sa kata moƴƴiɗon voilà on nani mumunaɓe lamdo waɗi on lancé des pic de wonan mawon cuusa walla rappeur ngo ngala hono walla kanko tan goto woni toon rappeur allez lancé des pic defte ɗe non wiyete ni par ce que minen min jiiɗi ko wuli jaw minen min jiiɗa ko ɓuuɓi yo wul tan kata ɓe jiiɗi kanko haali o wi kanko o wi ko kata kanko neɗɗo jeeyge o wiɗa ko ɓuuɓi jeeyge ɗum noon mbaɗe réplique quoi ko kul toon ko kule ok lamdo refunano mouton caggal ɗum noon kalino projet ma o machallah ko 6 titres woni track liste track 6 titres wonɗo premier mo ko nan gonga deuxième mo ko at jehen troisième mo ko gagno quatrième mo ko wu em menda ok c'est en anglais aɗa minen mi nanta anglais mbaɗen déboulé tan voilà ko noon goɗɗo kadi ko ya BBSG et aussi kadi oɗo kadi Siso Papa Drill voilà joni min jiiɗi ko gatna min hen kala min projet o mana min détail par détail comme ça fansuji ɗi foof mbawa famde voilà no mbiɗa ni rek nan gonga ko projet EP xam nga vraiment mo lamdo hip hop addani kadi sehilaɓe e fansuji xam nga e yiɗɓe kadi pour mbawa heɗade no mbiɗa ni rek nan gonga dal foof nan nder sa nani nan gonga rek ko affaire goto mo ganduɗa hoorema momin poti wadde rek pour yimɓe mbawa concentrade ene waɗi waajo ene waɗi ambiance ene waɗi foof quoi sa ƴeewi machallah nan gonga mom ne yaaji quoi après mi sa ƴeewi titre uji mo mbiɗaɗi min gaddi hen titre comme gagnon min gaddi hen titre comme ar jaden o ko love quoi en même temps yaya ko même love mais ça fait différent quoi o ko love ar jaden o ko ya en même temps kadi ene waɗi holy min voilà holy min quoi woni mana mbar haala holy min voilà holy min quoi ene waɗi kadi ganduɗa hoorema machallah dal e papa drill o noon ko yidde artirde wiideɓe rek carrément ɗaninoɗo momi mbiyata ɗaninoɗo kamɓe mbiyata ko min kam ɗaninoɗo mbaroyde noon sa tawi no ɗani ni voilà sa yeɓɓe laaji mum so fiɗima tan ko an toñi voilà ɓayde noon ko bone ɓe jilorno hankkadi noon yo bone daw tan yo wolde daw gollo noon kam mbaɗani ko baba galle ummoto Dakar ara sernude min ɗum kam mbaɗa yenna ɗum Allah projet makko hanki yalti machallah min par ce que mi heeɗima mi tagui noon machallah jeehe mbaɗemo doole sur YouTube lamdo hip hop mbaɗon abonné partagé et aimé surtout n'oubliez pas aussi mbaɗon
activer le cloche de notification. Voilà. Tagal mi atema. Alors moi aussi non du moins ton projet. Voilà, net du jour ton projet. Mi hen featuring golf. Alors des BBRD. Parmi tous les artistes tout côté qui m'a choisir BBRD. Pourquoi? M'a choisir. No mbiɗa ni rek Sista Sala sa yi mi wi mi etti hen BBRG wona haydara pour par rapport e rappuji heddiɓe walla goɗɗum e goɗɗum ko juste xam nga rek emin jogdi quelque relation ngaji xam nga emin jogdi contact aussi emin kaldanno kadi ko fahe ko way hono nda noon quoi vraiment aussi kadi ko minen bokkuno kadi wax degg yalla concours mbaɗa waɗamo félicité aussi kadi konngol xam nga konko nayi final vraiment machallah ko ami quoi vraiment ko ami am baɗɗo proche aussi kadi voilà ko nami machallah mbaɗa ñagonoma konngol aussi carrière makko yiiɗi fof yo Allah waɗanmo ɗum quoi vraiment min mbaɗi programme rek aɗa so hunde so woni feeling rek ene weeli quoi manam o sentir rek waddude yam min mi sentir waddude makko rek xam nga min voilà min mbaɗi ɗum machallah kadi ene jeeya e son uji kadi wax degg yalla ɓurɗi weldemi quoi voilà tellement son machallah ene weelimi kadi a majjani mom BBRG dal ko nalanke machallah bawɗo ko waɗata ko wax degg yalla vraiment o salminama konngol aussi mi weltima no feewi e ko ari bokke projet yam ko duwanademo rek e duwanade aussi kadi rapport uji fof gofo kala ko yiiɗi ko aussi Allah wawa waɗande ɗum quoi. Merci pour l'éclaircissement de ton projet. Tagal ɗum aussi de passage haɓe mbaɗa félicité BBRG yo jogoto jaam machallah yo ɗum ɗo uji kewɗi trophée uji kewɗi ndew hen. Ok revenons no mouton aussi mbimi tagal projet ma o jimmi ko kalamine suuɗo genre fansidimaji yeppat concert tournée walla ko guddumi ko paɗata hen des clips aussi. eyyi no mbiɗa ni rek no mbiɗa ko wiide juste fansuji ji rek yeppat ko heewi nan ara voilà min mom wax degg yalla eɓe kamɓe moom ɓe majjani quoi mi watta décevoir mukk voilà hunde fof ne wawi hewde hen dal mais l' essentiel dal inchallah comme d' habitude mbaɗa jogui concert mbaɗemi chaque année mbumba voilà 3e jour tabaski ngolɗo inchallah mbaɗemi ɗum toon to mbumba jeeri so ɓenni le 4e jour tabaski inchallah mbaɗa jogui concert mbaɗemi Sourey 7e jour tabaski inchallah ko concert o mbaɗemi Fonde Gande mbaɗa ñaago fuurankoɓe fof yo ngar tawtere concert o mbawa rokkudemi doole xam nga vraiment ɓe ganda ko zone baɗɗo engagé quoi jiɗɗo ko waɗata ko bawɗo kadi aussi ko waɗata ko quoi vraiment ɓe mbawa hokkudemi junngo doole mbaɗa aussi mami wawa dañde hen aussi kadi ko woni hen fandaram ko quoi vraiment mbaɗa yiɗi ɗum nan mbaɗa ñaagoɓe kam fof nan kala ɓiɗɗo pullo ɓiɗɗo fuuranke kala to mbawɗa wonde mbaɗa ñaagui soutien ma sa wawi tawtere gara tawtereɗa machallah no feewi mi weltinimon no feewi nak. Ok guys tagal ɗum on jii galtimi hande ayi ala derrière mi on vrai hip hop quoi ma ngoni wenge wonde hip hopeur ma ok tagal ɗum frère comment dirais-je question de soir ala ɗum no de ala dartini de somi haalima tak mbiɗa kiis tak nani ok joni an entre série documentaire walla film walla sport ko woni hen suwama sport ala ne kaw ko fitti andi amata ses i pada kam masako secondel gotel ok e joni gartene question goɗɗo o vite fait hein y a pas de ni on fait rapport heɓata kene waɗa plané tu vois eyyi joni an genre soit debbo joolo dabbo ɓuttal boɗejo walla ko hoɗum ko suwama debbo boɗejo rek ala sikki sako min gay ko wojjiran boɗejo coyi machallah tan ka ten noir mais min kam ɓalejo somi dañi de image ƴewata ko ɓiɓɓe ɓesgu ngu janggo ko aroyre ko voilà conséquence uji ɗiɗon ƴewata leera nañ kay so lampe ñifi ganda ɗo hetti walla ga hetti voilà min gay ko wojjiran machallah babagal ko wojjiran. Ok ay nami haalni miyam o sellani ono mi wattanimo non c'est un comédien barkel mi haali mimo o fotani wonde on rapport o fotno wonde on comédien je vous le jure. Ok joni revenons no mouton no witino ho woni plat ma préféré mi ettanma temps tan mi haalanma ɗum décroché waɗma degré noon machallah bagal plat em préféré ilaha illallah maaro dal maaro e liɗɗi taw ko liɗɗi maayo noon aɗa wonno minen ko min emin jilli subalɓe liɗɗi maayo taw xam nga mbete ta ɗum jalta machallah liɗɗi maayo maaro noon taw ko préféré am ko renew tal voilà taw ene waɗa bogoji ya o hoto Allah wallu noon ha wona ceebu jaga baba an kay artan bat gel ngumno remduno muus comme jella ha may wona mi halni on paɗani tax on paɗani billahi ok joni
entre auto et vélo et moto et bateau ko woni suwama min e moto walla vélo yo Allah dandam min kay ko von oraran oraran oɗon sidi noon imagine tan sala tam dañi ɗo tan V8 oho taw ko boɗejo wadde tan boɗejo machallah bawa galle Allah hokke suduro ok frère joni gartan question de vie caggal ɗum ɗon foof lamɗo hol gonɗo lamɗo non attends foto fone d'accord frère merci pour ɗum ɗon pour jaleɗe parce que mo jalla remdu musse émission soit gastew ok hol gonɗo lamɗo caggal son caggal image voilà rap et tout hol gonɗo lamɗo lamɗo de à part hip hop dal wax dëgg yàlla comme simple xam nga comme yimɓe fof voilà guuro gurnam mum comme no jiiruɗa xam ni min moom zéro stress voilà zéro stress min ko ni gurdu woni kadi aussi kadi vraiment kadi wona question mbaɗa manta hooram sa mais min ko noon mbami comme kami neɗɗo tan jiɗɗo firi quoi jiɗɗo firi voilà min jiɗemi ko xam ngo neɗɗo yimɓe goni fof yo picc yo jal yo jewru min ko ɗum woni yiddam quoi mi yiɗa wadde tan neɗɗo tan ara tam ɓiiso ni non jiɗmi ko lakkitoɗen voilà jaajen ŋaaɓoɗen pijen xam nga ŋaaɓesɗen dal moɗum ɗon ara min wawa muñjema a wawa muñjema ko ɗum waɗi noon en ŋaaɓoto tan baba en lakkito tan ŋaaɓes tan min ko noon jiɗmi min kala kene waɗa dal e waɗi ŋaaɓes voilà c'est ça on nani ko ŋaaɓes min ko gandumi hen par ce que min moom min mbaɗi passé journée goto non mais c'était ouf barke rasulullah c'est un gars cool il est rigolo et tout neɗɗo moƴƴo franchement jiɗɗami ni noon tono foti ko neɗɗo moƴƴo machallah ok à part ɗum noon lamɗo est ce que lamɗo c'est un joli cœur lamɗo ene wuulir love net lamɗo tu as fo jim affaire amour et tout est ce que lamɗo ene wuulir love il est marié ou célibataire ko fitano joli cœur kadi ko fitano joli cœur ni joli cœur woni tombe amour en dani kay suwa kam gorko non pourtant mi haalama noon ay yidde Allah ene seedi yidde jiram ɗo mi yiɗi ɗum tan min a yidde kay ko longue histoire ka amour da non min gom firi non surtout noon somi yiɗimo oho hoto ñagal mi yiɗma aɗa mi yiɗima somi yiɗima an hoorema somi yiɗima galle won tawno mbawi ñande fo yergam seconde waktu manam yidde ko autre chose quoi ɗum tagui noon ndeysan ɓe mbiyata kam min ɓuuri waɗi yimde ko son loof wonno somi yima ɗum kay ɓerdam guittami non yidde kay o sala kono no marié kam marié oɗo saha ɗum ko erreur quoi non wona ɗum aɗa won génération garo less mboɗo won coyi ene mirtomi mbaɗa ƴeewa ene mirtomi non ɗum ko an parenthèse wonno mais dal resde oɗo saha dal mais dal wonani hoorere pour l'instant dal mais wax dëgg yàlla daal inchallah ene ñaaga Allah moom mais pour l'instant moom goppe mi waɗa cadre rapport ha ɓooya quoi voilà woppi mi waɗa constante rapport peut être ɗo e ɓoyde dal inchallah après mi ƴeewa dal mais pour l'instant dal woppu dal mi haaɗa rapport quoi mais ɗon hatta noon kam mbaɗa sahata fof ganda mbaɗa ŋacca mbaɗa waɗa cegende mi ŋacca mi ƴoƴƴa kono sa fof mbaɗa softa dal mais dal nanɗon dal kala suwaɗo ok joni an ma muñjema barke rasulullah ok joni caggal ɗum ɗon fof caggal rap caggal fof est ce que lamɗo ene liggo voilà c'est un peu question de vie parce que question de vie wiya par ce que ɗo henna sa ari ɗo henna a waɗa questionné pour ha fanside maɗi mbawa andudema davantage wona ha mbawa suusdema est ce que lamɗo ene liggo hormi raɓo est ce que lamɗo ene liggo mi wiyata mbaɗa liggo sa mais ko gandemo job kat gandemo mam job kat jiram ɗo no ay ko kewmi ko jiral kewmi fijirde ko foof ko kewmi cahan ko foof mais heure liggeyam moom mbaɗa waɗi respecté moom ak dëgg yàlla saabu gonga ni rab xam nga ko ɗum woni yiddam quoi mais kadi aussi kadi liggey kadi aussi neɗɗo ɗum kam mi waɗato message quoi woni zone uji fof manam neɗɗo hoto jaaɓa yewede quoi vraiment hay goto noon wiyatake hokkata hay goto wiyata dañta probléme yaha walle mais au fond de toi liggu kala ko wawi surtout noon ƴeewa meccal quoi so tawi voilà tawi Allah walli ka goppuɗo école comme minani ƴeewa meccal ma gona hen so tawi kadi a woppani aɗa andi ko ganduɗa carrément aɗa wawi waddude hen seeɗa wat aɗani ɓuuri bonde ko mawna a do ala meccal ala liggey ala haydara on mettat wallude voilà on ala to ɓayriɗa mais neɗɗo hay neɗɗo yiiɗi walludema sa il faut jogoɗa ko wallirma sabi min somi yiiɗi sa yiiɗi walludemi taw mi ala liggey holto ko ballata kam
ala ko ballita mais il faut jogoɗa voilà il faut jogoɗa hunde jomum voilà jomum wallidema hen ko juste entre parenthèse wonno mais moom lamɗo kam ko liggoroɗo min kam liggoroɗo karpat chaque jour kam liggoroɗo min ala repos so wona ɗo tan goɗa chaque jour kam liggoroɗo tamis moni rek voilà ok guys on nani liggéey kam ala debbo ala gorko mais surtout noon gorko noon foy wadde ñafe jogo fulle fayde muɗum vous voyez c'est ça à part ɗum noon question oɗon par ce que émission o fuɗɗima juutde holko tagui rap pulaar yaɗani no foti yarude ni waɗani avancé par ce que à chaque fois min oɗon question chaque fois min mbaɗan posé par ce que on se demande pourquoi rap pulaar yaɗani no foti yarude ni ene poti ɓurɗo ɗo ko ɓooyi mais ene manqui ko heewi je ne sais pas pourquoi mais an ma demande pourquoi le pourquoi la pulaar yaɗani yesso no mbiɗani rap pulaar ko tagui yahani mi haalama ɗum hannde ɓe laaɓodirani koye men deedi heewi hasidagal mi yiiɗa kaari yaha ɓayde min mi yahani mi wallata kaari nden kaari ande min mi andata ko ɗum tan mais arandi kadi entre parenthèse tokkoto rek mi hokkuma seeɗa Allah oɗon jaafo ko waktu o yonno ɗum tagno min kuppude hamgo rek ko émission min goni après somi paari rek inchallah min juula enen fof en majjani entre parenthèse tokkoto wonno oɗon jaafo min no mbinami ni rek sa yii Pulaar yahani ko hasidagal ngal e ɓerɗe laaɓodirani ham kaari mi yiiɗa kaari yaha nden min mi yahara walla mi yiiɗa kaari siiwa walla mi wallata kaari nden siiwa woppami ko ɗum quoi hamgo moƴƴani mais no mbattonni o noon vraiment ne welimi sabi min seeno jiimi ɗum wak digal rapport mawɗo fof e cukalel fof ponduɗon a wata anduɗo woni mawɗo wona cukalol fof ko même pied hamgo d'égalité aussi vraiment kadi aussi hamgo vraiment ko weltanade on ononne aussi quoi sabu vraiment ɗum ɗo weeɓani quoi jogoɗa scène ma hamgo aɗa yaha e rapport uji jeune talent uji e mbawɗo wonde fof aɗa hokka ɗum visibilité vraiment kadi ko hunde wonde faade mais dal ko wiide dal yooɓe mballu min melomadi yo mballu min neɗɗo fof to wawi wallirde artiste walla to wawi wallirde mbawɗo wonde fof wallu min carrément min jiiɗi ballal neɗɗo mo wiyata sohlani ballal kala to gonɗa hunde aɗa yiiɗi wallede mais kadi aussi vraiment kamɓe yooɓe nanggu hen ɓe mbawa wallude min ɓe mbawa puusde Pulaar yaha janggo yimɓe jawɗo États-Unis sisa sala ara baba ara nawen caméra ji men imposé toon mbaɗen hunde fof janggo ko zénith ene wawi wonde quoi mais dal ko Allah andi ko dal yoni nan ɗon ok frère ko mbaɗa souligné c'est très important comment chaque fois nomi kemi wiɗum ni tan aduna ko baltiral wona kaade rap tan ɓolo manam kala côté mbaɗo wonde yimɓe pour tan waltirde par ce que aduna goto anda an hande aɗa wawi hande ande ɗo hande janggo ñifa oɗo mo poɗɗa wallude wallani o on janggo yaaha dow goto anda aduna wayi noon ɗum tagui an a jogui studio ma kala ko mbaɗa wonde aduna a jogui moyen ganduɗa aɗa wawi wallude bande hono ma wallu ɗumen saabu Allah mbaɗa ko saabu wallinani mum taw ganduɗa an hay batte a sonayi hen ko saabu Allah tan coyniɗa hen eyyi ko noon c'était juste en parenthèse voilà comme à chaque fois min mbiyan noon tan à part ɗum noon question oɗon jimmi par ce que l'émission tire à sa fin voilà oɗo question ko tagui onon zone génération oɗo on mbatta imposé ganduɗa les artistes comme les grands artistes comme Advice en Babs B en BPMC en Safara en ganduɗa ɓen ko machallah ɓen voilà ko tagui mbatta ɓe imposé ganduɗa des featuring walla pourquoi pas des clips walla même ganduɗa côté olofo o dube en pourquoi pas walla international par ce que sa woni hunde il faut manna hoore ma jogoɗa hoore ma confiance mbiya mimmi wawi wadde ɗum ɗo voilà pourquoi on jogay ngal on cuusal no mbiɗa ni rek Cissé Sala vraiment ko weltare aussi e question ma oɗo mbaɗa salmina kadi o passage hamgo fimde salinde ko artiste uji mawɓe hamgo vraiment mi waddema fitrine projet yam ɓennuɗo o mbaɗa salminaɓe ko yimɓe makko digui Allah no mbiɗa ni ko gonga quoi mais kadi des fois kadi ko mawɓe kam poti uddirande min dame saabu des fois noddode jomum hamgo aɗa foti waddude mum fitrine hamgo walla jahara haalde mum hamgo wima mi ala temps mi ala naggam manam ko kañum voilà kamɓe gonɓe guddirani dame quoi voilà sa woni jeune vraiment hamgo jomum farani fadde ha an gara e mum aɗa andi carré oɗo so wallama rek ma ya voilà artan jettoɗa e jomum hamgo kokka ɗum doole mbiya vraiment noon mi yi ko mbatta o machallah naggam e naggam jewti ɗon mbaɗon échange numéro uji voilà ballodiron to mbawɗa wallude jomum ɗo balla ɗum ko texte ko ni windirte walla ko ni waɗirte ko clip ko ni jomum so ɓoyrat suusere mais kam soɓe guddide jeesa mabɓe minen min mawnikinima nden yahara ko ɗum tan woni probléme o voilà non impose kay diwata classe deɓe impose min kam mbaɗanni sa jaɓantami classe min gaccam ngala hen ni fof ala ko goppumi rap Pulaar ala mo goppumi hay goto rap ala endam ala haydara min hay singo miñamo jiiɗo yumma ba sen rappanno rappi ko welani kam classe o ɗum mais noon kamɓe ko entreparité to ko mais kam wiideɓe rek yooɓe mballu min quoi kamɓe mawɓe yo mballu min ɓe jippo less hamgo ɓe tawre min minen ɓe mbawa naworde min to ɓe payro quoi voilà rap Pulaar wawi saabu rap Pulaar so yeehi wona lamɗo
wona bébé MC wona visa bi wona goɗɗo e goɗɗo ko rappulaar wiyete pulaar ko fof yahata quoi vraiment noon wax dëgg yàlla onon mawɓe guddirne min dame min ngara xam nga yimɓe mbaɗa fitinin yimɓe mbaɗa des clip vidéo baɗɗi nice baba galle nanɗo woɓɓe nanɗo xam nga mbaɗanen clip baɗɗo doob xam nga wona international yimɓe mbaɗa ko yooɗi gen vraiment mais min sak mbaɗa waɗon promettre ɓoyata mbaɗen mina baba galle momin mbaɗa job ko waɗi nice. Ok, c'est très important ko kalɗa ko ɓe nani maɓe nan sah haɓe nana maɓe nan voilà machallah caggal ɗum émission tiɗa sa fin hokkuma mbayenda ganduɗa komin poti namdade min namda himo walla ko wayno e ko way noon voilà c'est quoi ton dernier mot? eyyi Cissé Sala vraiment ko weltare machallah e oɗon jaafo ha kala ko tara e haale oɗon jaafo ko feewi hen foof gande ko jomiraɗo ko boni hen foof gande ko min vraiment machallah ko weltare arde émission xam nga mi fija hen mi jala hen jillu jillu double HP ha Rappulaar innovation Rappulaar ko dow fayi inchallah xam nga ye vraiment noon mi wahata kam gaynu taw mi yettani hen nanguɓe hen xam nga vraiment ko wayno ménageur Fouyin Mbow Allah Ba xam nga l'écrivain Allah Ba pro duwel prési wasusɓe saliɓe foof ha ye mi salmini kadi aussi jinnaɓam vraiment kadi vraiment xam nga duwontoɓe chaque instant kala ko mbawmi ummanade aussi vraiment Ablaye Yeyiya xam nga somi limi dal mi juumat vraiment kala voilà kala jiɗɗo lamdo hip hop dal e kala beltontoɗo lamdo hip hop vraiment mi waɗima cawda mi wima kadi aussi ya hokkam doole ala mo goppumi noon billahi somi limi rek mi juumat kala mo nanani inde mum oɗon jaafo kam kono kala bawɗo yiddema aɗa andi kayrema aɗa ɓerdam xam nga aɗa andi aɗa waɗi kam e ɓerde ma vraiment mboɗo mi hokkuma big up mbaɗa wima big daje inchallah 3e jour tabaski toon to Mbumba jeeri garen mbaɗen concert wala hay nokku wa DG 1 wa DG 2 xam nga wa vraiment to kadi aussi wa Fouta dal moppani surtout no Mbumba jeeri tata almani kala ɓiɗɗo jibinaɗo Mbumba ko mbawɗa wonde foof so suka so mawɗo mi salminima mi wakkimam big respect ha mi wimam big up Mbumbal naɓe mboɗo mi ara so mala hay noppi meilleur public du monde. Ok kaw mais avant non akamine seeɗa min baltino so hokkuma papa e drilo ha komi andine waji ɓe kam mboɗo mara ko widema juste haɗaka gueddude bottari mais faɗa yumma yonte bro foftini yimɓe bébé ɓuurma bewde hatta fone ente mpeg nb nandi teedi ke limay tekke deguer kej papa e dril ni andirte yiram ni goppirtemi jamais deux toujours p dippe mi kilat bit ni goppirtemi nawon parani mi noddi on garani on keɓat jeygue jiyon peete haalane heewa golle ne pamɗo comme dab wawmon e rap wawmon e drill wawmon e faux ɓuuri on hoore kadi rutti ɓuuri on peeje what the fucking bitch juste ko ande parenthèse tokoto rek o ko papa drill o wonɗon ha jeeya keɗe projet o mon jiyen ko heewi ko heddi ko kam mi haalantama ɗum ko surprise wonata so naari nder toon waɗi soŋuji baɗɗi doob nan nder toon. Ok guys hande jullu hande ɗo adno hande to Buntu Pikine voilà waɗi sesi on ɗo machallah c'était cool voilà comme on dit on jarama mi salmini on aussi n'oubliez pas s'il vous plaît n'oubliez pas johon mbaɗon abonné sur Rappulaar Innovation abonné partagez likez